الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم على نبيه الكريم صادق الأمين تشغل يتد الله ان لادم ادن جودي تشيرو من احمد تيجان الفا ممسلي دو ليغال من كيلينكار قال لما كو تشيرو من سامسا هو نو ودين يوتر دي نون كو تشيرو من تشيرو علي وان جادو تون غيجلون او دو سانون كو جادو تون غيجلون ادن تشيرمينوم ادن دوونوم ادن تشيرمين دندانغال سيرند من دي لانغال سيريفا من موجيبي من hande non kadi e ngarti e bawdi Allah lewru korka ele njara balde nogas e jetati eden jodde ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamasile namde garande en kadi waawa kadi firande en inshallah kala ko Allah hayni kadi bange gandal makko kadi wala julbe inshallah rabbi dum non ceerno bandirabe ne ketti wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh kudradi inde Allah teddilo e julde sallallahu alaihi wasallam sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bilha wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa daralihi e julde wado burdo burnado teddo teddinado mo ala teddini mo yermum ala mo hono mudum ala mo lomto mudum kadi arata ha yawmuddin yo welede Allah yo Allah beydan mo e welede mudum e welede dengal belado mo yo Allah beydan mo weli faari e mudum beydan akadi weli dengal belado mo kanko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dengal juube fof en calmitima e ko calmit don ko wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh en jokka jorti meden o jaranoden hanki ko hafeere khutbaaji khutbaaji khutbini reede damgal gal wona arabiyya en kalino kam en bi Allah kam bi e defter mudum jangtu teddule jangtande la lurande wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu kanko annabi sallallahu alaihi wasallam kanko dañi dum dum hakkunde meden e Allah hakkunde meden e makko hakkunde makko e Allah hakkunde makko e meden dum ko ni qur'aanu jangturi en baawa tabade tabande wala fofde fofango na eden jidi yettorade Allah taw wona dum makko do ndewruden en dañata dum na abad ko Allah wi ko ko dum tan na ko Allah woni kalawo kanko woni yettino na ko yettinta ko sada wala na ko non so tawi gade hawrnani ma na ko yettini ko kanko dum Allah yamri mo kanko na so tawi non awofi mo e ko Allah yamri mo ko na e be hankadi ko an lundi Allah ko an itti hankadi hore maada e julbe na an itti hore maada e Islam sa lundi mako o wi ko na ko Allah yemri ya dofto na wala an tan ya yelen amon atu Allah wa atu rasul ila waynu leydi ha hewi na dum kam ala kullin julde kam yo fibbi Allah yo andu na wala yo beedo andi tarde na hunde mako waaba gasde ga ko yetti annabi sallallahu alaihi wasallam na faade Allah na yo andune kadi ala gadal gal o dayata ha yetto Allah ga o bamdani dum e annabi sallallahu alaihi wasallam walla o nyemtini randum annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi annabi sallallahu alaihi wasallam wi e defter mudum re bada o billahi minash shaitanir rajim laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir ndeke non en gandi hunde ala ko bawde sellinde e diine meden e ngurndam meden faade Allah ga doftade annabi sallallahu alaihi wasallam lawlan wa fi'lan kongol e gollal fofu kanko tan dofte se kanko tan woni warfe kan tan won timtirgal na dum ala dum bawde rewde na jaron enan kay khutbaaji pular na mi non gonom ko jumre e wemre na hol dum mi sikkan ahlul jannati wal jamaati hen no mbadi teddi no mbay teddinde hadith ni e no mbadi jogi terade hadith tuhundor gal mabbe ni mi sikkan kam kambe ala burni be wiide kambe wonde yo khutba yo wadri ko na arab na fodde ko annabi sallallahu alaihi wasallam wadaliko bi mi non ko min ko cikkunomi na wala ko jellitnomi mabbe na no foti jaggirde o do sunna ni hunde foko sunna hunde foko ne rasul sallam wadani na hunde foko ne rasul sallam wiyani mi sikkaado e be daro hande e demal na wonde wiide na ne laado rasul sallam kay ko wiino ko na be pirtir dum juude mabbe dum hawrenani be kambe na hol dum hoto ne laado sallallahu alaihi wasallam darto e bindir he wura ha maaya khutbinirta ko arabiyya na meeda fuujade wala meeda yamirde kala neddo yo wad yo jangugo way
wala kala neddo yo or ko fay o kanko tan woni deete do ko kanko tan woni jamiro o na tola budde non deke min so tay mbare hibidino e berdam na e sunna mo biata o na bada andi kay ko gonga e sunna ko be ko humude fu ko ne rasulullah biyani wala wadani na en heewi hen ko be kalata o yani wadani o yani wadani cikkanon ko non foti e mabbe tigi rigi ko dum andi fotani do dalil mo dokkan mi do na so tay ka be jabbi lollindi na wonde kala demgal gongal e khutbinire ko na arabiyya ko fedani tig ngala rasulullah biyani non andi biyani non jamu na rasulullah wuri ha mayi na ha suudi ma leedi meedani khutbinirde ko na bil arabiyya tig sahaba makko en kal lumti be mbega yaado be hen fof hay goto en meedani jabbi khutbinirde ko na bil arabiyya na holle dagranto adeno walla julbe wadbe walla kambe alu sunnati wal jamaati en be wiide be kambe baari waylama tan aduno o waylama ko generation walla ko aduno yaari non yomin ngoppu ko annabi sallallahu alaihi wasallam wadano ko min jagga e generation wona gonga min jagata ne min jagata jang min jagata baa jang iran yo dimaska yo turki yo doloki yo tuba yo ala ko annabi sallallahu alaihi wasallam sunna mudum goto na gonga dum firtita kande firtita jang na kala ko mbaye dul ko be baba yidu be baba kay adu hay ko dum do woni su tay yimbe na kalda sunna yo kaldu gonga sen kalda din yo kaldu gonga so yimbe namda ma tan hoto dalil woni yo mi tan ko nangam na ko no wana wiide aduna wala generation wala en baylem to wala dem de ko ay mbi pam Allah kay nan do tagoro mudum Allah buri andu tagoro mudum Allah buri andu pam no Allah buri andu famino na mi ngay do mi am au contraire ko ko tuba gere ko hande haal faraka lam na mi jabandu lu ndari sallallahu alaihi wasallam golle mudum e kongol mudum modo gande kongol khutba ko kongol e golle fowoni na lu ndora dum ane sallam wi ko zamanu wini wala ko be mbini taw sallam ane sallam en wodi dum mi alay dum min so mi warete mbare so mi huttati mi hutte so mi jettere kam dum ko ben nyanga woni ko medan tan mbadere ko warede na wala huttede en wuri dum ka jombadim dum ka ko bim ko ala wona wona gonga min bim ko baddo dum lundi an sallam e golle mudum e balle mudum ko kefero na woni bim kadi mi tey na bim ko asman o yanta yam leedi ndi sekraaki boddo mi ala wona gonga an sallam ko wadi ko dum tan khutba bil arabiyya beladu metado ko dum khutba nirta metado yo jodo lundude mo bim ko fasigi wala kefero na alay sago do fere rabbi sallam ko gondi kam turki en iran en lakar bonne gondi kam dum min na min gannu ko annabi sallallahu alaihi wasallam mo jaggude hanke yeccanke ko kalden fu men ko annabi na enen hal pulare enen fu tan ko be ne julbe ahlu sunnati ahlu tijana ko be wor fof enen fu de podo dirna sunna sunna ko dum tan wono hareji meda na ko dum do sunna wiyani wal dum do sunna wadadi joni ko sunna wadi ha gayni ko ko and ko ko ne la sallallahu wadi ha gayni ko gay dum do ko ngar burti sunna jaggete so tawi dum wiite ken woppire adunaaji en woppire adunaaji ko ngi and ko Allah kay nande turk nande dolake nande tuub nande chakal nande iran nande niran bandiraa on haal polare bandiraa ban kala do baawdon yaade khutba moona arabiyya e der aljuma khutbaaji di julde seddi kala khutbi no rewore dewe mudum ko fasigi dum dandam de ko dow mi suudaaki na suud ake kulil mogak e liggel na onani ne rasulullah ko yimtan woni sharro kanko tan woni kaletedo kanko tan woni kalowo kanko tan woni debetedo na so tawi neddo goddon jogi hikma mudum wala joyre mudum wala gandal mudum yo far ladde yo ya yo anad na yo yeltu liidi ala ndiyam o yeltay diwana he o yeltay julbe o jiew ya koyi o jiew ala goddo tagana ga tagana mu yimma madam annabi ne la mo yimbe ni ko do mbimi bimi ko annabi sallam wuri ha mayi medani khutbi nirde ko na arabiyya wakali hande kadi ko do kalami jango do kalami baw jango dum non annabi sallallahu alaihi wasallam ko wadi ko wiyede yo woppe e aduno sansi berim en nana dum ko wonde dum wana haaji neddo wana juldo na an kay watan wa ma ala rasulil balagh wa ma ja'ala ka alim hafizan na hay dar goddum ala hen na video khutbaaji di yo bade demgal pular ha yimbe nana mari nanano sangara mojan na e pular wala ñore mojan wala nangam mojan
aden dum non wopodi bandirabe dum do wona dalil na so don pelliti abbaade e ko annabi sallallahu alaihi wasallam wadi wana e ko haasideji mudum badi bibbe bawman manaje wala wadbe bonni sobe dum wala bonni sobe nelal mudum wiobe hay jura dum himmani wala hay jura da so sam nangam ko ben gabirdon njaade e ben kon on njaadane gonga onani khutba wana tanko e arabiyya ko nela sallam wadi ha may ko dum tan woni gudumala wonta pular jogoran wonde ba waran ko jogoran wonde bi mi damgal gongal man raqiba an sunnati falaysa minni wa haliku poden jaw rewde mako do ngani barandi ko non hal pulare no ngani min malde nanga ni e jangude ala gondi kam kanyu kaal dum ko jagudo e sunna jidde jagudo e sunna na rasulullah hali bi kala kala gaddudo huune ko jiira ko min banno ko ko wurtuse hay lugal arabiyo dem ngal arab ngal e horum ngal xobina no ngal so tawi ko e der julde gonda dem ngal fof ngal baawda waye buri te kuri en harbi imran ibn husayn abdullah ibn mas'ud maayata bu khadija be do fof potti e kongol gotum ciagal ne be ngarti habsa kon ko abdullah ibn mas'ud ko wi faandi mu ne yahata de gede tati ene wodi dum be da ci madina sada juula pawndira juula ma so tawi abu ibn abdul barri hali abdu wonde lam yaxtari fiisnani yo yaltin hoto won lam yaxtari fiisnani ko qabla al hijrati wa ba'da al hijrati yo yaltin defal mako so tay mo watali ma malik halidu bi wonde min kalamin nubuwati idha lam tastahi fasna ma shi ta'jul fi ta'khir shuhur wa rulumna al isra imam malik ne namda wa sa o halidu hadiso cagal o firti o wila arifu fil faridati to mu dawana helo te andere ci fan jagume go min baylimtu defte min baylimtu nimuru kon dum fof wana hujja woni hujja tan woni ko mojji tan ko paamudiren nandiren paamudiren hujjaaji en mojji kono faamudirde yidondirde ko faamudirde ko enen fo nangente hen hujja meede tan buri nafde ala fo mu anda deftere ala fo mu yan deftere ala fo mu jiimane deftere ala fooni kadi mu anda ko haali ko mu andana ko haali ko gor fooni andane ko haali ko silsilatu dhabiyo chalalal kangiyo men de jogi mu falla kon en tonga nyiwa jogi mu ara falla en tonga nyiwa falla mo min en tonga nyiwa na so Allah jabi enam fof garten e ko biyaten ko ndukaten ko taw ko gongay meden ak gedaaji meden di taw ko annabi sallallahu alaihi wasallam fibbi dum e taw e wohi dinde Allah tabaaraka wa ta'ala taw do e woti dinde ko wi ko e ko haali ko e jabde ko wadi ko e ko jabde ko wi ko na taw dum rewdum ko annabi sallallahu alaihi wasallam yaben dum tigi ko de gede podden yaade ko de badi de gede tan jeete na so tawi abu yusuf abu ibn abu umar yusuf al dabri so tawi o wi al qabd lam yakhtalif fina al ko malik yanki mbimi mi refta hen labi sapo wala noga sa pamul mbimi dum ko qabla al hijrati wana ba'da al hijrati so do njogere dum dalil ko ande ko lam yakhtalif fina wana ba'da al hijrati ko qabla al hijrati so do ba'da al hijrati lorita ga foddo ilam al muqin rabbil alamin lim qayyim juziyada wa hari sapo e jogo madis fofu qabdo o hali sakkel ko sakkitori ko wo wi de do de diido hadiseji fof pular kala mi de do hadiseji fof nduttama bi rewati ibn arif maza so anda gol gando baada ali hadiseji ma sapo jeegom awi dum fo ruttama wala ma adri maza ilamul baqina rabbil alamin ñu kay bado dum def ci kanum tan ko den jawno tan den jawso den fof ka hal pular ko mi hal pular kala kala do woli gambar holima na to wana defte ga hen wadi ni watti dum halanto ay defter water min mi yadan je dirtum defter tan ko lurundirde ko ngol annabi sallallahu alaihi wasallam e lurundirde Allah na koko mbimi ko ne kad hudum tan na salatu ibrahim bi wada ka barke hande wada ka barke jangu min ni ni kuni kan ben na Allah ala du juli ibrahim Allah ala fu du juli ibrahim so tawi ibrahim ko baum annabi sallallahu alaihi wasallam millata abikum ibrahim huwa sammakum al muslimin badantum kay na nay qur'an kon ne la sa sa moroyda faade dou asmande ndi jul ndi ya yo ndi and baabe ndi dewul junu ibrahim hol burdal mawi teddi may badandu ngam jam jam kari on jeda
so yimɓe pawi juuɗe hoori o ene mbaɗade ga forojam ene pawa juuɗe hara no gay min de goyani mbaɗɗo mbar dial mi mayanta won nani goyo e babira mon ono goyoɓe mbimino ko hoyoɓe wadɓe fotam ene mbaɗi hen boyji dow yimɓen paye juuɗe mbi ɓaade tan mbi salatu ibrahima waɗa ko barke ene goya ene gulla luuke ha nde maayi ɗo foof koni mbimi soon gaddani dalil o gonda ko ɗum Allah tan jogui gonga Allah tan jeyi gonga min ko kalmi ko kay iwata so tawi annabi ibrahima so tawi wiyama millata bikum ibrahima walla ko nande ni alah salam min dowre faade ibrahima on mbima leydi asaman ndenda ɗum leydi rendita leydi asaman o gadda dalil tan ɗo Allah juule ibrahima ɗo on gadda tan balla son min jeet wona haade wona dukuji wona ɗum ɗo namdi addude ga addude ala nde annabi sal sallam nde royira nde annabaɓe ndenni de kañum yulni ɓuranne ɓura ɗo seydul awalina walla akhirin ɗima mursalina hol keɓɗa ɗum e mabɓe walla mi ko kalmi ko mbaɗi yenna ɗum so Allah wi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman koye ɓurane jaate mbi ɗum yomi ƴeew ɓurane mi ƴeewi ɓurane kay ma ƴeewmi ɓurane ha gaynumi ko jibinami ko koye ɓurane tan gonmi ñande mbattumi hakkille dañmi duuɓi joyyi e lebbi nayyi nanami ɓurane faade ɗo jooɗim ɗo alhamdulillah rabbil alamin hakkille am wirnaki e ɓurane hay lawol gotol min kammbaɗanmi huccitta e bande amen poɗɗone poɗɗo ni e ko janguɗo ngoɗo jangi ko ɓuuri ko jangumi komi haala noon tawmi alana ɗum dalil ɗumen min mi wiyani Bukhari tel mi wiyani Malik tel soɓe gaddi ɗum soɓe gaddani min haala Allah ka ɓuurimi haalaji mabɓe ɗi on nani ko Allah wi inna allahu malaikatu yusallu ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mo wonda ka ɗo Bukhari wonda ka ɗo Malik wonda ka ɗo hay dara ko ɓurane tan gondami ɗo ya ayyuhallazina sallu alayhi juuli e makko kanko annabi sallallahu alayhi wa sallimu tasliman koto Ibrahima dañi ono sallu alayhi wa sallimu tasliman jam jam kadi ko jam jam kadi ko alay sago jam jam ɗum jarani kuddi ya ƴettoji gula alay ɗum kadi wona keferade wona kefere jangu so mini kefere ɗacci de kam e kefera galam so mbaɗa wari ɗacci de kam war gam hay goto wallam woto wallam mbimi salatu ibrahima waɗa ko barke mbimi alay goran koni mbimi hande koni mbimi jangu yo aduna fo rendu adda ɗum e gorane mata aduna yiiɗi ko wardim yoɓe gaddu mata ɓe jangani kamilu mata ko yawade mata kamɓene ko silama hendu silama yiiɗi aliu kayumen rewi rewi hen kamɓene ko ɗum e meretoɗo a aduna fo en hani wardim iko wardam mata aduna fo jangani gorane komin tan janggorane eɓe ndenir ɓorana no yimɓeɓe fo ndenir ɓorane ni min mbaɗa renirno noon ha hande mbaɗa renno ndenirmini yoɓe gaddu tan ayo no Allah wiri ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman juule e annabi sallallahu alayhi wa sallam kadi silmuno katude gaddire noon ayo holko addi signere e mbaynimi walla koni mbimi hande mbimi salatu ibrahima woɗani woɗaka barke koni mbimi ala e qur'an Allah juulani ibrahima hande juulani ibrahima janggo ha wonde ibrahima so tawi woni bamako walla goɗɗum e goɗɗum ardi mom millata abikum ibrahima so tawi koɗin dalillaji nde royrete nde ndeo yahande annabaɓe foof ndende guila e adama ha yetti less hol gonɗo almami so yimɓe darima hol cuɓeteɗo almami jasɗo walla ko ɓurɗo mbaɗa andu kalami ko onani komin wonimo sellani kono kalami ko sellani kono gonɓe cellani min kay mbaɗa andi min mi sellani fuɗɗaki ni kono kalami ko sellani on pen yimɓe so tawi coggui ɓey ɓuuɗumen yo dañɗo kanni walla yo safareur mumen haade hanini mbaɗon photo ji moon isa joji moɗon hen sey fo e mbaɗon mbaɗa haala yimɓe ne paawi juuɗe koye goye babira mon min tawi kam mboɗum kam ma yantaw tawi ko ɗum soɗon jogui dalilu onon e seere me moɗon e lakara to tuggui milla dun ɗo jaareten ɗo gueɗa ɗum taga ha ɗo ɗo Allah juuli Ibrahima gadde ko woni so Malik haali so Bukhari haali so Muslim haali sunanu saba ko wondi kam e ɗum min kalmi ko haala Allah ko wondi kam e ɗum doge ko aduna doge saga dartum ɗum footi kono gaddo wonde mbi salatu fati ala hen wono mbi julde wonde nde wona salatu ibrahima sellani kono gonɓe cellani biɗni fof kañumon sellani min kam wiyatake windetake e defte wiyata ɗo min kalmi ko haala Qur'an karim mbiɗo watta hakkille me Qur'an mbaɗa waɗi hakkille e Qur'an mi wattata hen hande mi wattata hen jango wattata hen ɓaw jango hay ko fonno ceebi guel on dirtinta kam ɗum
bim ko buri har harmude anade wonade holgo so yimbe en kala masalaaji mudum en kala ko irtudum masalaaji goddi halanobe en deji en dey na fa arde masalaaji goddi na gilande bamme halde hande hodbo pular en harmi hande man nana wada duubi joy holko irtudum joni na holko irtudum joni hodbo pular ka ko bim ko en harmi ko en harmi iwata sabab Abdullah ibn Mas'ud wi ne be garti habsene wari o tay annabi sallallahu alaihi wasallam en juula o wi chalmin mume ne jahan me de da chumi hodum gede tari kala non nande na fawndirde juude gabla al hijrati salmin di juulo gabla al hijrati juuraade maydo gabla al hijrati na bagareje fo mere gatti pana de rambalde to abu ibn yusuf abu mar ibn barri wi lam yahtalif iznani gabla al hijrati do mo windani sago jang binda gar sago jang binda gar sago jang na walla mi fillita darar bar huccire modon onon dendal julbe onon almu hal pulare be hal pulare bar hal on fenade mi buran on mi buran ba mi asme buran haywudi na ala ko damini mi modon on jobani mo jeynani mi no on kulirani mi ko non woni guldare ko non tarani non woni tarota kon na en badder maslaha aduno fo ne rendane wadam yob ngaddu ay mar ko yawade yob ngaddu tan ayi ko kalmi ko ayi de kalmi dide ko namdimbi go salatu ibrahim hoto woni qur'an qur'an juli ibrahim go gata shuddu rihala illa ila salasir masajid ngadde dalil wol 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 sababi hol jamaa jahanno on jabaaki na on fonni hoto ne laadu sallallahu alaihi wasallam yamir khutba ko wana arabi wo khutbinri walla hodo khodbini khanko e hore makko ko yamir ko ko wana khod baram arfa buri hewde leji ko arwate so do jogi delu ngad so jara ngad dara ko dalje hon e jotto jeje noy walla hadi so don kudo do jotto ngadde dalilaji bon na mbiya kam ibrahim allah juri musabbatil an ko ni bada ko ni bada ko jiddon fo biya na mbiya kam rata shudur rihala ila zal ndem ko jamaajitil jamaajitil an ko ni bada mi jabi nela sallam bi amerika ri waxu bindirtel khari an kutbu randel gona bil arabiy koni bada koni bida min ka dum jabi dum so tay mi finni kay wala hali ko wadare kala ko jidon bi kon so tay on gandani mi dalilu attention nange dem dem so tay on gandani mi dalilu gacce kam yeda so on gandanta kam ben gacce kam yeda kari ko farsi gelli sibu allah yidir sibu allah e wo pri sibu allah foti yidiri sibu allah e opiri sibu allah ni tam foti sere meleji kedi rewi do refli sa sem ko kalmi ko soda jiginum dalil tan addu bo mbad limreto serem wala ko nanten wala ko nanten na dum ala hen ma ayat ibn khadim de abdullah ibn mas'ud ni salmin an sallallahu alaihi wasallam o wi sa je kitab dum lim lil imam shafi'i na gando hande ko Idrissa ba goto o Abdul Al-Muri Sharab Sarilo won so de min ujunaaji no gasi didi sefa kitabu dum li Imam Shafi nannomi e nannomi inde mayre ko hunu ko Mukhtar Gueye ba jorno do re Senegalo bawdu jangde o ma hala dagade nyambe pucci o hali do le Imam Shafi hali on hadith o yi won ko kitabu dum donc 70 nan mi yew tar makko na mbadi yow deftere mbadi wital kemmini ko 2005 kemmi deftere juzu jetat ko kan ko yaaji wuto kango imara ibn hussein abdullah ibn masud ka al mawsha badi murima batian vartande yangi na abdullah ibn masud bi nde chalmin min rasul sallallahu alaihi wasallam salmitaki fodi mi ma garbo ma bauda waddani battan sese takimi e mudum na ha selmini ma ayatu ibn khadij ari selmini na tay ko nimo non won habri hadiso den bi den yar allah so selmini bibi inna allah yudisu amri ma sha na inna salatana hadhihi da yaslu fi shay'in min kalami bani adama na nurul yaqin fi sirati sayyidil mursalin
buulde meden deedo le nokere hay kuunde ala ko majjinta e may e der mayri haala bani adam fofena da wiide na am ade juulo juulde ma boni kari ari kari ala do biida na am juulde ma boni kari arando biida la juulde ma boni la ko arabiya na am ko arab wana e kay imam malik mo biido no wana am dama bele so tayina be en wayi duorade ajamiya demgal ajam o wi ala kol ko andi to on ko halata ni rivdum mulagan nga kan ko badandu min ka heb bon wasdem hebinde indi sharem bolle indi defte indi defte defte ala ko ha kawren tan badan defte badan sharem min firta ko bacci sharam ko nangam sharam ko nangam ala mi sharam ko golle mudum tan neddo andata yam defte rena ko neddo nar tan ko yam hay dar gudum ala hen na anani kone khadi mawiyatu ibn khadija koni bi na ni abdullah ibn mas'ud koni wan ibrahim ibn husayn be fukin koni bi joon no so tawi am hay hala arabiyya kayum e hoori mun har me ender julde farilla joon ko addi hen ko heddi ko khodbinata min ko arambi ni kadi khodbinir fo ko so gotol bidum yenon labi sapu yalla am tebere kala khodbinir ko wana arabiyya ko keferu bi ni kefer hatimi labi sapu kala khodbinirdo mbimi khodbinirdo khodba juma mo wana arabiyya no la sallam wada noni mbimi ko kefero mi suuda ke kulil mi mabgaake deggel fal yakun ma yakunu te wona tangu jam ay dargod malaay so neddo yankireni mon dil kereni won ngede na kono yatan hunde modo fuf wadan kan sun jidi kalum sirku sun jidi kalum bida gedo hala hala halaaji bini nodi gila rawande roftande hada war intervention en jabo bonda jabata ko de wadande na o do mas'ala khutba khutba pular pudim dum yido on bade ko do yime kay sun jamo do na jama men do baaji goto ma taw bonne geewi dum ha lengi dum tan wi ayo lamto tan khutba ne khutba premier tan wadi deuxième wadi pular dimo ndogalti mo be sere sere touru man tan jolim bi musa artido halika do wala kada pada muru mari danam do ngondo kay na min ko ne namdim tagal dum batum yeterem bim ala gazara khutba sella tangu bil arabiy mansour mansour ali banor won jabi kam ko ngudi musdi metidi na do ma wala haydara njim tan ko gaddana masala gor do ne laadi sallam khutbinir pular wala sahab mudum khutbinir pular haande allah gasel na dum hande dum e hande ma won djube ne wala djii ha wala jaggon o dangi jagga jewti kala ko kal do me wala godum djuman be ngad be ndon kadu deli wala godum ngen wi no man wi ta ko